laare mbiɗomi ɗo winde deftel gille laare giɗam bolle waɗanam gardinde no Fodore hecciri ni tagore laare ko noon gille kecciri yiɗodirɓe sa yiɗi ni mi tuggoye dow arshi laare koyɗe men ne ñippe dow leydi terɗe men ina paccira gille taw ɓerɗe men ina kiiroye dow weeyo gille kootiɗe jeyno gila hanki laare hunde ko lemsu kono ɓerɗe na kalde ko yitere ɓernde gadi ɗen yiidirde rogere gille heewata sokkoɓe laare miiji ƴoogi gille ko dow kammu toɓi e ɓerɗe meɗen annore yayno toonde dingeral yiɗodirɓe pittali men ina naayo naale laare mbiɗa yiɗi sifaade mi ronki kelmendi ɗaƴane kam wulkoli Mamadou Dialtaɓe yo ɗaldam karfeje dande lella mbaadi Mariama keɓɗo mbaadi fecca hakkille Allah jingata kono ka pecciɗo laare e jibol gille jaratmi ko limto ɗum noon mi haɗa ɗo heddo satade mi ɗalda ɗo momorol gaysi ala giɗel bolle luɓoram hakkille jamma men welino e dow ceene hay koode kammu ina mosana yiɗodirɓe tumude yonta ɗalda jammago puyɓeɗen e mayel miijoji laare aadi men ko coɓƴel mbaynigo ɗo jaɓɓotoɗo yaltata ina mooso duusnoɗo arta ina ñawsi ñabbu gille anda docteur laare aadi men ko boowal darga ñande buutofal wutte dow saam mami yiitu giɗam e nde surwende ndewmi takon ha taccen siraɗi